Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, ena wayno en ngartii kadi e winndannde men hannde. Ne wayno ko ɗum ɗo njanngunoɗon, ara haa tonngu piccuɗo nuunarak. Ko ɗum ɗo tan ɓeydanii on e nder Arrahmaani. Ay, Arrahmaani ko nii winndirtee: alif, laam, ara haa tonngu, miim, alif jowiiɗo nuunarak. Tawde Allah walliima, a anndii no bismillaahi winndirtee, ɗo mbaawataa winndude Arrahmaani. Jooni kadi ɓeyden heen Arrahiimi hannde. Ay ɗo, ay ɗo njanngunoɗaa, mbaɗen mo ɓaleejo. Ay ɗo njanngunoɗaa ba, ɗo siiñiiƴe, ɗo miimarak, ɗo alif, ay ɗo ko laam e laam ndenndi, wiyaa laam laam, ay ɗo ko haa saqiiru, ay ɗo ko alif, ay ɗo ko laam, ɗo ko ara, ay ɗo haa tonngu, ay ɗo ko miim, ay ɗo alif jowi nan dow ga, ɗo ko nuunarak, ɗo kaannoɗaa. Hannde noon, ko arata ko, ko harfeere wootere woni ngannduɗaa naatata heen. Ay, mbiyeten harfeere waande nii nde, wiyetee yaanara nde, kayre wootere ɓeydotoo heen. Ɗum woni sabaabu njiyaa ɓe mbaɗa ɗo jubriya les to, haa ɓe nganndin ma ko yaanara woni jubriya, woni yorit. Jooni noon, ay alif, a janngiino ɗum, ay laam, a janngiino ɗum, ara, a janngiino ɗum, ay haa tonngu, a janngiino ɗum, ay jubriya oɗo hannde ɓeydii e winndannde maa nde. Miimarak, a janngiino ɗum, ay nani. So a yii baa siiñi miimarak tan, o ari. Ndeen noon, waɗde winndannde ma hannde nde e heewde ɗo haaɗi. Ɗum ɗo tan njannguɗaa hannde. Fof so renndi, oɗo jubriya gooto ɓeydii heen. Alif, laam, ara haa tonngu, miimarak, nana e nder Arrahmaani he. Arrahmaani mo njanngunoɗaa o, alif, laam, ara haa tonngu, miimarak o, ene lommbii e nder Arrahiimi he. Jubriya gooto ɓeydanii ma heen. Jooni noon, ngaraa mbaɗen nii hade ma jiiɓaade. So a wiyaama, yaa winndu Arrahiimi, mbaɗtaa ko alif haa ngayna, ngaddaa laam, nani. So gasii, ngaddaa ara. So gasii, ngaddaa haa tonngu. So gasii, ngaddaa jubriya, nani. So gasii, ngaddaa miimarak. Ari ardi. Ay ɗo jooni, ko nii winndirtee Arrahiimi, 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 nii winndirtee. Ndeke noon, a anndi ko jubriya tan ɓeydii heen. Alif, laam, ara haa tonngu e miimarak o ene moftani ma e nder Arrahmaani he. Ndeen noon, paamɗaa tan ndeke ko jubriya oɗo gooto hannde ɓeydii e winndannde he. Ɗo kadi kaaɗata mbaasaa yaltude ɗo henne, addan ma kadi jiiɓuru. Jaŋde seeɗa faamaande ɓuri ko heewi ko faamaaka. Ɗo henne, kala ko woni ɗo ka janngaani, anndu alkule ma ɗe njanngunoɗaa ɗe, kañƴe ngoni ɗiggaani. Sabu a hollanaama alif, Alif jowiiɗo e alif taƴƴo. Laamaaji ɗi fof hollaama, ara a hollaama, haa tonngu a hollanoma, jubriya a hollanoma, mimrak, wadde ɗum tan woni arti ɗo. Nde noon, nde ɗo ma jangde, ko ɗo ngandirta ko janngunoomi ko, hoto woni e nder Qur'aana. Wadde jooni ngonɗa koye sañje, a hollanoma gootel gootel, ɗum ɓenni. Ɓe ngari ɓe kolluma ɗo mbaɗɗa goo, ara, ara wande, ara hakkunde, ara sara, serindo. Ɗum ɓenni. Jooni noon ngonɗa koye sañje bindi ɗi. Ƴetta nde e harfeere, ƴetta nde e harfeere, ndendina, mbaawa dañde haala. Ay ɗo ko alif ngaddoyɗa, ngadduɗa laam, ngadduɗa ara, ngadduɗa haa tonngu, ngadduɗa jubriya, ngadduɗa mimarak, rendi windanma arrahimi. Arrahimi ni foti. Arrahimi ni windirte. Arrahimi ni windirte. Jooni noon, ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbañotoɗa jannga ɗigga. A hoolaaki hoore ma, ƴeewata ko baawɗo, ɗakkoɗa sara makko, omo holluma, omo walluma njiya laawol. Jangde saɗaani, teskuya saɗi. Kala ko jannguɗa heen, famɗi heewi, yaataw teskuya ma ene heen. Sa wiyaama ya windu ɗum, mbinda. Sa wiyaama janngu ɗum, jannga, ɗum woni jangde. Kala ko ɓennumi heen, mi annda ɗum ɗo de mi janngino ɗum. So mi winndi tan, mi annda ɗum ɗo jannganooma, ɗum woni jangde. Jangde ɓeydorto ko yiide ko janngunoomi, mi ɓeydo finde. Kala nde pinmi, windande arnde nde, ɓeydo weeɓirde mi e jangde. Ɗum wiyete jangde. Kono jannga hannde, janngo goɗɗum winde, ndonka yiide heen ko janngunoɗa ko, anndu jangde ma yahaani taw. Jangde nde wonata jangde, kala ko winda, njiya heen ko janngunoɗa, mbiya, "Mi janngino alif, mi janngino laam, mi janngino ara, mi janngino haa tonngu, mi janngino jubriya, mi janngino mimarak." Ah, nde ko ni arrahim windirte? Ay, gasi, a anndi. Ah, nde ko ni arrahim windirte? Jooni a anndi bismillahi no windirte. A anndi arrahmani no windirte. Hannde kadi mbaɗa feere ngannda no arrahimi windirte. Ɗum woni jangde. Jooni noon, ƴette kuɗi mon e karneeji mon, mbañitoɗon, njanngon ɗigga. On koola koye mon, ƴeewoton ko baawɗo, ɗakkoɗon sara makko, omo holla on, omo walla on haa njiyon laawol. On ndonki dañde, mona walla on, nodde 00221779061481. Mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly, njiya WhatsApp o. Ngara kaala innde ma, yettoode ma. Ka jiɗɗo naatde e ganndal jangde, ngara janngen. Min kaalama sarɗiiji ɗi, aɗi mbelma, njokkoɗa heen, ɗi mbelaani ma, njokka haaju ma. Hay gooto haɗaaka arde, alaa suka, alaa mawɗo, alaa debbo, alaa gorko, ko jiɗɗo tan wiya. Yo Allah hokku en nande e faamde. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Koro Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wa salaam. Ƴette kuɗi mon e karneeji mon, mbañotoɗon, njanngon ɗigga.